musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare ɓiɓɓe fulɓe min certani moon ha joni eɗen goni e yewtere men nde innirɗen buuɗal e yurmede siftinɗon koɗo meɗen ha joni ko musidɗo men ceerno men woni ceerno Mamadou Salif Mbaye on nani ko haali ko kono kadi sikki ala oɗo saaha en bayliti sawru mbaggu seeɗa en natani e yoga e wittoji makko ɗi witti ha tenti naten ko fate banggue ɓinde e hakkude fofandu e callalol ɗon jiɗɗen fade joni ceerno bisimilla maɗa. eyyi jarama ɗo natten koto ko banggue guurdiwal woni la biologie araɓe mbi ɗum biologia walla ilmul hayat gandal guurɗe sikki ala ko gandal jaɗgal jomiraɗo wi heten jaata woɗɗi beele ƴeewen manti makko ala o wi e nder men o fi anfusikum afala tubsiron ɗum noon so tawi ɗeɗo defte koɗe tati gangaru ɓinde no mbiruɗa ni eɗen jogui deftere wonde ko hakkude fofandu e callalol pofrugol ɗum jiɗɗen sifanade yimɓe tan holno gueɗe ɗe jaari enen foof eɗen gandi neɗɗo fof ne foofa hol nafoore fofandu e nder ma te ko deftere windade hol nafoore fofandu e nder ma holko waɗi so tawi kinema cukkama tan a haaɓat reftat hen so juuti a mayat deke ko ɗo woni gurdam jiɗɗen haalde ko haala gurdam gurɗiwal noddi ko gurdam koko jomum ñamata e sen mbi ñamata yarata koko jomum mawnata koko jomum jeñƴinta walla yeñƴinta woni firti jiɓinta ko ngal ɗo gandal foof gandal cifotogal gurdi e ko ɗum woni ko jiɗɗen natande so tawi en ƴetti fofandu natoru ndu wona yaltoru ndu natoru ndu ƴetteten ko oxygéne o so yeehi ha to nder jofe meɗen ko toon ƴiƴam ummitoɗam nder ɓernde ngabbojam sastoto ɗo kalten ko haala molle ko des atomes so tawi sastima ɗum nattina ɗum e nder ƴiƴam so nattini ɗum e nder ƴiƴam nawata ɗum koto ɓuuri woɗɗude e ɓandu meɗen to hattirde to woni ɓinɗe woni mare ɓurde famɗude e nder taw ko gueɗel gurguel no mbiruɗen nane cifirɗen nane gurdam ni jeeñowel ñamowel jahowel hen saahaji kebbintogel wadde ɓinde ko hunde nde yitere yiyata koma mbaɗa labtinirgal longorde mawɗe des microscope ne mbawa yiide ɗum kono ko toon foof gueɗe ɗe jahata so ƴiƴam ɗam ari ƴetti ɗum nawata ɗum ko ha to ɓinde kala on oxygéne ƴettaɗo ɓinde kala ene hatujini hen holko waɗi ɗum hatujinde hen won gueɗe baɗoje toon eɗe luggiɗi to banggue gandal battane muɗum ko so tawi ɓanduma joɗima ƴettani oxygéne won réaction aji woni pilier kémité réaction aji chimique biyeteɗi callalol pofrugol caggal jiltol ko biyetegol jiltol Krebs ɗum ɗo foof ne wawi jiiɓo on seeɗa kono so tawi en ƴetti sukara en ñaami sukara o feewi kadi koto ɓinde to ñamri ñameten ndi so wattama sukara so tawi wonano sukara wattama sukara so tawi protéine muɗum so tawi ko nebam muɗum so wattete koye sukara beele ɓandu wawa naftorade ɗum glucose woni gueɗel guel ɓandu ɓuuri wawde gollorade naftorade on glucose nannete koye nder ɓinde nde so naati e nder ɓinde e nder ko wiyete cytoplasme ɓinde nde ndel ɓinde nde ko ɗon wattete glucose o wattete ko wiyete private o nattine watte acétyl CoA nattine e jiltol biyetegol jiltol Krebs
ɗum wonata koye nder ko wiyete les mitochondries woni cuuɗi casam no mawɗo Abou Diom heewi wiide ni nde tawno ko casam neɗɗo ko toon fewjete so naati toon no jirlol ngol ɗon ne woppita oxygéne CO2 ne woppite ɗon on CO2 woni ko wiyete goppe woni déchet ɓanndu ndu sasto ɗum nawta ɗum haa to jofe yaltina ɗum ɗo woni fofandu ma timmi kono gollal ngal timmani e nder ɗum ko gueɗe nan ɗon pewnete ko wayi nade pH e ko way noon ɗen naftoyta ko wiyete callolol pofugol ngol callolol battane muɗum ko wawde hutorade oxygéne mo ƴettata o kono oxygéne o so ƴettama ɗon fewnete ko wiyete casam eɗen jogui ko wiyete ADP adénosine diphosphate on wattete ATP adénosine triphosphate tataɓijo phosphate adénosine ɗimmijo phosphate wattete adénosine tataɓijo phosphate ɗum noon koye tawede oxygéne o so oxygéne o ala ɗum waɗata so tawi ɗum waɗani cellulol ngol bonat so boni ɗum addata mayde so tawi jomum fofani ɓuuri farude ko ɓinɗe gonɗe e nder ngandi ɗin so keɓani ene wan noon ko ngandi jogui ɓandu to banggue fewje e ko way noon so tawi ɗum heɓani ɗon e mintaji seeɗa tan ɗi mayat so ɗi mayiri gasi ɗum noon ko ɗo casam ɗam ko ɗam ɗo casam hutorte e wawde kala ko mbaɗɗa saɗa dillina ɓandu ma saɗa doga saɗa ɗum nin yedditi ɗum ko so tawi koora sa hoori ɓandu ma ala sukara wadde sukara o so yeehi o wawi sukara gonɗo e ɓandu ma o hutorte so hutorama so gasi ɓandu ma ne jogui no sastorto sukara goɗɗo e nder ɓandu ma ene jogui so tawi ko mbiyatan hunde ko gandal woni ɗo jaajgal eɗen min hooram ni ne gasi wonde taw mi ronki wawde sifade no jiɗirmi sifade ni kono so tawi en ƴetti sukara eɗen jogui ko wiyete pancréas o ko ɗum rokkata insuline jogoyiɓe diabète ne gandi koni insuline wan noon insuline o waɗete koye ɓandu beele sukara o ina mofte sous forme de glycogène moftete koye heeñere so ɓandu hatujini hen yaltina ɗum e nder ko wiyete la néoglycogénèse ɗum ɗo koko biochimie jaaɗi ɗo woni ɗo henna mi natta hen mais ko jiɗɗen wiide ko ɗum ɗo woni hakkude fofandu e callolol pofugol wadde en jii callolol to kamɓe ga e fofandu wonko woni ɗon ko heewi ko waɗata ɗon ɗum nde ɗo deftere haalata ko wona ɗum ko musidɓe tedduɓe so tawi on nani ko sifiɗo henna ko kala eɗen gandi koko jangguete taw kadi jangde mum koma jaa ha to bundi e duuɗe jaaɓi ha tirde ɗum waɗi o ɓulni e kala kene wonanno konngol e ɗemgal gongal hakkude arabe kamen français e anglais o watti ɗum e ɗemgal men fulfulde woni ko yiɗi sifade ɗo henna hakkude ɓinde ko wonata e nder walla tan mbiyen ko hakkude walla tan mbiyen ko fate banggue hakkude fofandu e cellolol ɗo henna o yiɗi sifanade en eɗen mbawi teskade tigui rigui kadi kettoɗen haaqillaji men ƴeewen hande o waɗi ɗum ɗo henna ko miijoji ɓulnaɗi ɓe winda ko deftere woni ɗo henna kettoɗen deke en paami holko woni ɓinde wona ɓandu ne jogui eddaji ɓinde ha kewi en natanta eddaji ɗi kono ene edda muɗum goto ko wiyete kañe ko gorko rokkata ko debbo kañum lewru foof ene waɗi ɓinde nde samminta nden ko ɓoccode ko ɗum koye ɗum addata no wiyete sahaji ɗi rewɓe jalta juulde wan noon ko nden ɓoccode nde foti o yaltinede tawata ko waɗani ko wiyete fécondation woni toɓɓinaka ɗum noon beele yalta ko ɗum addata ɗum so ɗi kawri ɗo gueɗe dontine ɗe artoɗe gueɗe dokkode artude ko wiyete les chromosome ndentata goto hen foof ko haploïde ko wiyete haploïde ko majjiri jogui ko 23 chromosome boruji ɗin boruji dontinal walla boruji artu ko ɗin yummiraɗo o rokkata nogas tati babiraɗo o rokka nogas tati ɗi kawra 56 neɗɗo ɓinde muɗum waɗi ko 56 wadde firti ko yummiraɗo e babiraɗo poti on banggue ɗum noon ɗum wiyete zygote
zigote woni hunde rentinade beele ko ɗum woni nutfa anduɓe gandal to nan toon jomiraɗo wi tagui neɗɗo e nutfa zigote woni nutfa nden noon ko ɗum ɗo woni deftere men ɗimmere nde nde kalɗen gangaru nde ɗo ko en paami holko woni ɓinde wadde ko ɓinde nde wontata ɗo en ene jogui no yarata ko gandal kulɓinigal ɗum ni kono jomiraɗo ne sifo hen sifaji labtuɗi to banggue gandal ngal gandal hande tugni e wawde feccude daawe mawnugol gangaru ha rokka ɓiɗɗo ene eɓe kutoro hay hadiseji nuraɗo men sallallah wona hay kam ko hollirde tan ko joguiɗen ko ne mawni ko joguiɗen e ɗemgal ko joguiɗen e diine ko ene mawni koto belsinɗen ɗum ha ko fotino gandal ɗeɗo gande ene corte e meɗen ɓiɓɓe men janggo e jaam ne kaaɗe janggude ɗum walla jangguine ɗum ko yidde wiide ɗum ɗo woni ko fiyete gangaru holno ɓiɗɗo holno toɓɓirte holno mawnirta e daawe muɗum holno to yahata holno sengorto e ranga holno mawnirta holko adato taguede ɗum ɗo woni ko wiyete embryologie woni ganganaru ɗum ɗo noon ko gandal jayngal ɗum woni deftere wonde nde ganganaru ko deftere wonde eyyi nde binduɗa taw kadi koko fate banggue tagori neɗɗo to banggue ɓinde ha joni ɗum koye tagori neɗɗo koye biologie sen garti ɓinde nde eɗen gandi ɓinde ko gueɗel kawniguel e guel ɗo kalɗen ko ɓinde jogoram woni dentoje ha dokka ɓiɗɗo kono ɓinde keddiɗe ɗe holno ɗe mbayi holko woni e nder majji holko wawi tawede e nder majji ɗone ko deftere wiyande ɓinde nde kala ko woni e nder muɗum guilay ndel ɓinde no mbirɗen nane cytoplasme en kaalino nane mitochondrie woni cuuɗi casam walla cuuɗ casam kono ene jogui gueɗe goɗɗe ko wayno des ribose ene jogui goɗɗe ko wayno aludere ɓinde foof ne jogui aludere e nder nden aludere wona ɓinde foof ne jaafa ɗon wone ɓinde saabu wone no yaaji gandal ngal ne yaaji ɗon eyyi kono neɗɗo kam ɗen ɓinde ene mbaɗi aludere nden aludere koye nder muɗum boruji ɗi tawete boruji arto ngo ko ɗon tawete ene waɗi ko wiyete appareil de Golgi heebide Golgi ne waɗi gueɗe kewɗe ko juɓɓudi ganduɗa hawnide kono ko mécanisme mo ganduɗa gonɗo toon mo neɗɗo wawa ñemtinde e taago muɗum Allah e muɗum yuɓɓude Allah e muɗum wonde ko mbiyeten perfectionné ko hunde foof jomiraɗo no wiiri ni taguiri ɗum ko te ɗum ɗo foof Allah subahanahu wa taala haali en qouranil karim neɗɗo yorutto e hoore mum ɗum ɗo foof jiɗɗen wiide wo fi anfusikum afala tubsirun e nder moɗon beele on ƴewtatako holno foti an ɓernde ma duƴƴata e ñalawma beele aɗa tina ɗum et pourtant so tawi jomiraɗo rokkinoma tinde puisque ɗo tinde meɗen koko pattina so yaccininde tinde ɗe so tawi ɓernde ma duƴƴi lawol gotol a dogat woni hen mbasa nande tinde nanɗe ma tinde ko sen mbi tinde ko sens nanɗe ko hen jeeya metki ko hen jeeya jiiɗe ko hen jeeya ko neɗɗo tinirta neɗɗo ne wawi aɗa wawi jooɗade tan taw aɗa hucciti ga en neɗɗo ara wirtuma walla woodi ko wirtuma tina ɗum caggal tawa yiyani ɗum ko tinɗe ɗe mbaɗata noon woni les sens alhawas sen kaali arabere wadde tinde ɗo to banggue nanɗe mbimi ko so tawi en kuncanama sa ari joni e docteur o ƴettata waɗɗo paftol o wona fof ɗumninde omo wutta so wutti o andata ko holno ƴiƴamma dograta firti ko so goto men huncanama mbimi kono ɓernde muɗum dogirta ni a wawa heɓta ɗum an kañum dogat Allah e dille ɗe mawnude kono jomiraɗo subahanahu wa taala newnan en ɗen gueɗe baɗoje nder men foof so tawi en ñaami dille baɗo cooni ɗe guilay enzyme aji garoji ene kelto ko ñamɗen ko mbatta ɗum sukareji ɓurɗe sewde e goɗɗum ndeɗo tagore subhanallah ko Allah wi ko kañum woni moƴƴinɗo tagore tagui hunde foof moƴƴini tagore ɗum noon ko ɗum mbawɗen haalde ɗeɗo defte tati musidɓe tedduɓe on kettima
ko defte bindaɗe teni winda koye ɗemgal men fulfulde sigga ɗum woni ko kala saha so suka men janggi ha keeɓi ko wiyete seedan fagal men joɓenen ɓe koppareje jonde ɓe jaaha ɓe janggoya ɓe gonoya docteur ɓe gonoya ɗum e ɗum e ɗum kono biyo holko janggi pular walla mbiyete pular ma ɓamto walla goɗɗum mboɗo andi tan so hettima nde ɗo yewtere ma dañ ko hocci hen kono en mbawa hankkadi no waynodirde ɓoyata yewtere men gasa nde arenayi wuuti taw en jettaki jontinoje jontinoje eɗen gandi ɗum jeeya koye jontinoje ko banggue kono tenkuruwal nan ɗon ko banggue biologie mo ganduɗa wittata ko kulle ɗuwiɗe tenkoje e gurdam kullel gonguel yeruji mum ne keewi saabu jalɓi ko hen jeeya e ko way noon ko kulle guuroje e nder neɗɗo enen joni to gonɗen ɗo e nder husuru goto e meɗen ene waɗi bactérie ji ha keewi kono ɗin bactérie ji eɗi nafta en saɗa eɗe balla en wawde dolde ko ñameten ko ɗin ko nafoji kono won garoji ko lororoji wan noon ɗi potani wonde ɗon ko gurdam addiɗi ɗon ɗum woni ko wittete eko fewte tenkurwal woni kulle guuroje nder neɗɗo tenkurwal ko deftere nde binduɗa eyyi ko wayno jalɓi joni sanuji joni wuura e reedu cukalel walla reedu mawɗo ko ñamɗa foof haade muɗum ɓennude te naftoroɗa kañum ƴetten ko ɓuuri ɗum ni woppitma e ɗum ɗo ɗum ko tenkurwal woni koye tenkude e ko an komo ɗum winta holno ardata toon ɗum ko ñeeñal jomiraɗo waɗe ma so tawi ko hakkillantagal muɗum wonde ɗo yomi tombo ɗo henna nde ɗo ñamde saabu ɗo ñamden ara ɗo so ari ɗo mi ala min kay mi hutorto taw haade mi ɓendinde ko mi waɗi ɗum waɗi jomum so ɗum ni wona koye seeɗade e ko wayno tawno ɓandu muɗum koko haɗa eyyi joni noon ko ɗum ɗo woni ngal ɗo gandal woni ko wiyete parasitologie e nder hen noon jontinoje ko hen jeeya ko edde muɗum woni edde muɗum ko ɓonggu eɗen gandi no wayi famɗude so fiɗima ko ittata e hoore ma ko haydara bonnantama sinno ko saago noɗe mbayi yurmina ni goppende jamma foof ɗi mbaala e meɗen hay sone muusi kono woni caɗele ɗe ko tuma ndeɗi ƴuɓɓatma nde ɗe jogui ko cerdude ɗiɗi hono ko waɗi ko cerdude ɗiɗi hen cerduguel fodata ko ƴiƴamma kono cerduguel gonguel nguel jokkodiri koye paalel tuutade majji woppat toon tuutade ɗe nawa ƴiƴam ɗe woppa toon tuutade ɗe ha ɗo caɗele ngala kono no mbirumnomi nane wonde ɗe kulle ellen jogui hakkillantagal wawde tombade ɗo henna andude ɗo ne waɗi ñamdu ara ɗon ko ɗum waɗi ɗe gane ko wiyete plasmodium ko ari tombi kañumne e yokode ɗum ɗo to tuuti ɗe jaltata ɗo watti so tawi ɓonggu fiɗima wonande keɓɓi ɗum ɗi wona ɓoyngu foof fiɗatma daña ɗum kono so tawi koko wiyete infesté ko ndu arani ɗum so fiɗima woppat ko wiyete plasmodium ko e nder ɓandu ma koɗo plasmodium woni e mbaadi ko wiyete tenkurwal holko waɗi ɗum tenkurwal saabu so yeehi natat koye ƴiƴam ma so naate ƴiƴam ma doganta ko heeñere ko ɗo adato feccade so feccima ɗo ha heewi yalta ɗon natta e ƴiƴam so natta e ƴiƴam naata e ko wiyete cellule aji paali boɗeji en kaali nane ko wiyete ɓinde nde tawno ƴiƴam ko ɓiɗɗe woni toon paali boɗeji ɗi ko kanji keɓɓoto oxygéne nane mo kalnoɗen e jofe kanji keɓɓoto ɗum sibabude hémoglobine ɗiɗi jogui ƴetta ɗum nawa ɗum ha to ɓinde to wadde kanjine soɗi gaari koye ɗin paali boɗeji ɗi natata ɗi kebbintino e nder muɗum ɗi gonta million ngaji walla koye noon ɗi keewa hen ha no fewi walla ujunnaji ɗi puusa fandu ndu paalel nguel so fuusi ɗi natta e goɗɗi ɗum woni garaɗo paludisme jontinoje o wasat ƴiƴam nde tawno ƴiƴam ɗam koko fuusa ko ɓuuri hen hewde sa ƴeewi jomum tawata ko ene waɗa ko wiyete mbiyeten anémie ko eyyi donc wadde ko ɗo woni caɗele ɗe waɗi ɓuɓgu noon fidde neɗɗo ko wona ne woni sukuña de ala ɓonggu ko ndewu tan fiɗata neɗɗo walla fiɗata kullel ndewu ngu ne waɗi ɗum fidde neɗɗo ko sibabude ɓoccode muɗum ene cohli oɗo hémoglobine gonɗo e nder ƴiƴam ko ɗum ƴoññirta
ɓoccode muɗum kañumne beele ne daɗa saabu e nder awɗo aduna kala ko jibinani mayata degat wadde kanjene beele ɗi ndeŋa beele ɗi ɗumnina ko ɗi garat ɗi piɗa neɗɗo walla ɗi piɗa kullel ɗi ƴetta ƴiƴam muɗum beele hutorade hémoglobine o e ɓendinde ɓoccode muɗum beele ene ɗumnina kono nguru ngu seɗen teski kanko ɓuuri ndewu ngu mawnude kono ngun fiɗata en jiyata tan kone wone no wiyeteno e kuuɗi ene ñaama ndekete noon ngal ɗo gandal biyetegal tenkurwal woni ko wittata gurdam neɗɗo e kulle guuroje muɗum taw ko ɗuwiɗe hen saahaji mbomo jomum saabu eɗen gandi paludisme ko yooɓi walla ko jeeya koye ñabbuji walla ñaw garwanigo ɓuurgo wawde warde hande e nder Afrique ha tengti e nder Afrique wonande sukaɓe meɗen ɗum noon mboɗo weddo ɗo en ha joni ɗum ɗo yo yummiraɓeɓe walla jinnaɓeɓe yo toppir sukaɓeɓe mbaɗana ɗumen diilorde tawa kadi ko law wona woppude jomum boowal ne fija ha ɓooya wiya ne nattin ɗum e fabion ala nattin ɗum fabion guila law guila fiɗaka saabu piɗgol gotol hande kadi oɗo saaha eɗen gandi ko wiyete la dengue nanata Mauritanie to e Sénégal foof ɗum foof koye ɓowɗi gaddata ɗum dengue ko hono no jontinoje ni ko noon wayi ala ko serdu ɗum eyyi sona kullel guurowel tongel wona e guel gande serti seeɗa ko ɗum tan serti ɗum te ne yawi warde ɗum noon ko ɗum mbawɗen wiide yo bandiraɓeɓe mbattu hen hakkillaji no fewi musidɓe tedduɓe on kettima ɗum woni ndeɗo hen deftere wiyetede tenkorwal saabu ko kulle tenkoje e ɓandu neɗɗo woni hen ko sanuji woni hen ko ɓawɗi woni hen ko goɗɗum ko haalani ko ne heewi taw kadi foof koko windani jooɗi musidɓe tedduɓe heddi tan ko muule on saaha yimɓe kuccana golle haalullaji ɗi keewi kono sikki ala yewtere moon buuɗal yurmede ari ha ɗo henna yewtere nde so gueno haaji mande won altine talata alarba ha alhamisa ɗum noon konngol meɗen mbaynigu e wasiya musidɗo men ceerno Mamadou Salif mbawi siftinde on jeeya koto nere waalo ne jeeya leydi Mauritanie kono kadi maayo yonani keerol wasiya ma e mbaynigu fadila ñolngol eyyi wasiya mataw komo mbasitomi hooram e kala saaha nde tawno komi ɓinde tan e nder ɓandu leñol ngol ɓinde mawde nde ko leñol ngol woni ɓandu ndu ɓinde nde goto e men foof ko ɓinde goto e men wonani haydara e yeeso leñol kono goto e meɗen ne wawi gollade gollal gollano leñol foof ha leñol foof wawa yiitade hen hoore muɗum ko ɗen golle tan goni naftoje neɗɗo foof noon to heedi neɗɗo foof eko Allah lubri ɗum ko jihadi gonɗen ngal ɗo desnal jomiraɗo beele ko ni goppirten ɗum ha woɗɓe ne gara ne jangguina en walla ne eto wiide ne jangguina en e nder ɗemgal meɗen taw enen en kucciti hen taw woni fandare men tan ko raddude tan no ñamirɗen tawa wonno poɗɗen ñamirde ha ɓuuren wawde naftorade saabu sen ƴeewi révolution aji baɗɗi to Europe eko way noon ko on ɗin révolution aji hande ɗen filñitare poɗɗen wadde ɗo en filñitare taw ko filñitare gandal taw wona doole goɗɗe filñitare gandal ɗum noon koye ɗemgal meɗen aroɓe men ene daara lefol laamu bandiraɓe gandinen ɓe wonde eɗen jogui ɗemgal ngal ɗo ɗemgal ko kangal woni janggo e jaam sodorde ɓamtare meɗen wadde yooɓe mbaw wallude ɓesguji meɗen no jangguiri ɗum woni yo won hujja men gadam saabu so tawi en mbaɗi ɗum en gaddima janggo e jaam ɓamtare meɗen koye ɗiɗo konnguli jinmi wattidorade ko heddi ko Gomo Fulo e Witto nan ɗon ko ummani ko ne mawni ɓuuri ɗum doole leñol ngol ne yaaji ɓuuri ɗum doole ko Gomo Fulo ummani ko ɓuuri Gomo Fulo doole kono leñol ngol ɓuuri ɗum doole holko woni leñol ko goto e men kala an kettiɗo nde ɗo yewtere e koddiɗo ma o e goɗɗo e goɗɗitiɗo paamen leñol ene sohli en leñol ne sohli en ɗum noon holko mbaɗen ɗen leñol ngol on jarama
musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe a yawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ɗum ɗo henno wonno yewtere meɗen hakkude altine ha faynma alarba altine talata alarba ha yettenma walla mbiyen altine talata alarba ha yettenma alhamisa ko ɗum ɗen woni yewtere men eɗen mbasi bandiraɓe nde mbatten haqqillaji mabɓe no fewi ɓe ganda kadi ko gande accuɓe haajuji men kadi koyemen ñamde kame yarde dutti e ɓilnade dutti e ɓulnade kame miccade ha mbawi dañanden ɗeɗo hene gueɗe tinnoɗen woto muɓɓen guite enenne ha bona giwen e wiide e bolle puyɗe nde tawno ko ɗum tigui ene jeeya ko nawren caggal goto men kala yo fasno goɗɗo yiya goɗɗo ko waɗata mboɗo heewi wiide duwaw wonti hande poos an keɗɗo yaltinde naggue yaltin dokka an keɗɗo yaltinde mbaalu yaltin totta sa totti tan ma dañ ko woni muule yimɓe balle jangga musidɓe tedduɓe ɗum ɗo no bata ɗum ɗo won hande ɓattaki men Buuɗal Yurmede ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr koɗo men hande wonno ko ceerno Mamadou Salif Mbaye yo jaam Allah ñallanen